Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi holluma no mbatta ha jaha toon ay WhatsApp o nani sa uddi WhatsApp o ay udditima dental diine gonɗa mbaɗa ni ay ngolɗo bindol bammiɗon ngol ay jungel ngel ɗo fiyata ɗo tan piya hen nawma toon ay dental diine TV nan ɗon ay ɗo winda vidéo tawi ka baɗɗo abonné tan yiyat nawma toon an detta an so yino waɗan abonné noon mbaɗa abonné joni noon sa yiɗi jangitade ko ɓennima ko aɗa ɗo winda vidéo ɗo ay vidéo ay udditima ay aɗini ay 16 15 14 13 12 11 ay wonayi 10 9 8 7 6 5 ay 4 3 ay ɗo ay 2 nani 1 nani ay ɗo woni alkule tokose alkule mawɗe ay ɗo fuɗɗiri tugguɗum ɗo fof ka dara ɗum aɗa fiito aɗa jangguito ha gara tawaɗo kadi gueɗe goɗɗe kadi nan toon e nangga ay il faut ko jangga ay ɗum fof ko jangga ay nani ɗum fof nani ko jangga ɗo garta ko tawa ɗum toon wonayi ɗum fof ko ay fof nan toon ko jangga ay nanayi ay wonayi fof ko jangga nan toon ay nan toon moftadima ɗo ko nokku moftirde ma wonɗo kala ko majjirma artu ha ɗo tawa ɗum ɗo nani wonno soɓe jangi min certi hen heɓe ne gara noon mbiya mi majjirama ɗum ɗum ɗo majji ɗo gartata tawa ɗum ɗo YouTube ma tan jaaha YouTube jahata on saha binda toon dental diine TV ay dental diine TV tan jiya fotamgo tan piya hen adduma ɗo on saha noon ma yiɗo winda abonné mbaɗa abonné kala ko ari tawma e keɗinima nani on sa waɗi vidéo keeɓa vidéo ji nani wino kadi haalon ɗon fammina pamon ɗon ƴette naftoro ɗe